الله. الحمد لله رب العالمين. ويهدي وتمني بقول لنا الله صلى الله عليه وسلم من الهدايا بنور منكم الله كلام بنور الله بنور لنا الله صلى الله عليه وسلم بوي من الهدايا تنغسني نودن ñaagoɗen allah en tawanoma rawan ndeya yo allah tawnu en mo wuuri kala mo tawnani mo wuuri no ɓe tawa afrique ɓe tawiraka ni oto nin sa mum won hen sabu allah moƴƴande ɗum toon hadaya o wi oto wat dille yo tottodira tan to rewɓe to yo war rewɓe renndinɓe toon o wi won wiiɓe o wi wirdu o laati e wasifa won annduɓe mbi caggal ɗum ko woni e wirdu ko koti ko waɗeede laabi tati waɗee subaka waɗee kikiiɗe waɗee naange hoore sabu ko woni e mum ko o yimo wulde nabi sallallahu alayhi wa sallam ani o yi ko foti ko pottuɗen sinno wona cheytani ko lewru fo mbaɗen wonna lebbi seeɗa fo mbaɗen wona hitaande ko laawol goɗol ala o wi sa mawnini jamma jibineede nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam tuggude e jamma paaɗo ɗo janngo o haa jamma o attoya mo wuuri kala nde mbaɗɗa aɗa daña baraaji kono ɓiiɗo kala jamma dey o jamma suɓora tan ko sabu jibineede nde sabu woodeede mo nde kono kala jamma mawnindira sabu nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam tuggude hande haa hande atta mo wuuri baraji ne goodanma heen no mbaɗirɗa fof a dañat baraji no mbaɗirɗa fof a dañat baraji ɗum kadi wona hunde hawnide wona saryawi so aɗa juuɗa a postima neɗɗo aɗa juuɗa a postima neɗɗo wonnaani juulde ma kam a dañi bakkat postiɗo tan kono bonnata juulde o yimɓete ko noon sare wiji walla wona noon sareyankoɓe mbi ko noon so aɗa juuɗa a naari ko daganaji ma
dañata annatma koko nafatma sembinma e ko nafatama seyɗani ko noon sembintuma ko e ko nafatama o wi luɓnuma e ko nafatma sinno wona ɗum kay kala ko daƴƴen en naftat naftiren sabu nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiino ko sahih so wona sahih tawi ko wona sahih sa naftirimo an ɗuɗɗa ko sahih a heɓat baraji lukkuɗo sahih heddi ko kanko kono wona an kay ko fimde ma Allah darata ɗum Allah yoɓata Allah darata ko fimde golle nde fimde nde ɗum Allah darata tinnoɗen heen no feewi kala ko basɗen heen ko en dañɓe koyi kala haaju gaccuɗen heen on haaju ko ɗum tiiɗo dey mbaɗa noon daña ɗum ko daani amaneede seyɗaane noon moƴƴaani ɗum waɗi ceerno cheikh rahmatullahi alayhi wi naudu billahi wa birrahmani min kulli hasidin wa min shaytan naudu billahi wa birrahmani min kulli hasidin wa min shaytan so Allah dandima sabu biljumcima sabu ɗum tan sa a heɓi baraji baɗɗo muɗiɗo sa bitti suuduwa sabu hande ko jibinede neraɗo Allah tan bittirɗa a itti hunde a waɗi e mawɗuyɗo a heɓi baraji baɗɗo muɗiɗo a walla waɗi juuraji a ɓuri suuduma sabu hande ko jibinede neraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabu sabu ɗum ardanma ɗumde hande a dañi baraji baɗɗo muɗiɗo ta acci haaju ma kay a waɗi jawɗima holko kenduɗiɗa noon an tawde baɗɗo ɗum ɗo tan waɗi muɗuɗo ɓenduɗo ɗo onon holko heddori haydara hettode oy a waɗi ngaarima a ɓoni laccirima a defi a ñammini sabu ɗum anne jaɓeɗa konde ɗum fettuɗo suudu mum ne de yoɓere poɗɗe ɗum koɗe joɓete poɗɗe ɗum deji kala baɗɗo hunde e bange nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah yoɓat kala ko dewruɗa Allah ko wona nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wona sabu nelaɗo Allah Allah ne wawi jabde Allah ne wawi wasde jabde kono kala kam ko rewra sabu nelaɗo Allah Allah dey wi mi jaɓi no waɗira fof Adama kanko Allah wi noon noon te Allah lundintako koɗore mum lundotako oy ɗum ne weɗi huɓɓitade koto ngamanin ɗum coftanin ɗum oto basanin ɗum dañanin ɗum ala ko jogui ko joguiɗa ko waɗ hen yawnaji kala ko mbaɗɗa Allah yoɓete lomtina koko yiɗi ɗum lomtina hono mum yawma baraji yo en battinimo wuuri tawa eɗen ɗuuri tawa eɗen ɓeydi e
yehi e dow keblugol ngol heɓɓingol on hulɓinaaki tinnoɗen no ɓeewi kala ɗo tinnori ɗen ene manki dey Allah wi kala ko mbaɗɗa taa yoɓaama aljanna kam ko mbaɗɗa ko tan wonti seeɗa e dow ko joɓeɗaa kon ñomdi ndi ɓuri golle ɗe ñomdi ndi ɓuri jawdi ndi ñomdi ndi ɓuri haaju ngattuɗaa o mbaɗa seeɗa keɓaa ko ɓuri coftanen ɗum no feewi coftanen ɗum haade en mbaawa wadde lewru mum en mbaawa wadde ndesiraɓeɗaa ɗiitan so ñande en kam jonti sinnoɗen heen no feewi o wi du'aaw aɗa ƴowoli man sabaɓanaa bi imaani sanatu o yaaram kam yaadandu min yaarudu adiɓe min e laawol limanaagal o wi eɗen neni e leydi he kawral aɗi wadde mawluuda e nder Sénégal kono ni renndina yimɓe Alhaji Abdoulaye Niass rahmatullahi aleyhi on ɗuɗɗi ɗum ene waɗatno noon ko adi kono hono ni Alhaji Abdoulaye Niass kawla leydi ɗiɗo noon Fuuta Ndar haa yetti Bakel e leydi he Tafsiru Balla on addi ɗum e leydi he itti ɗum ko kawla e oɗo sifa e o sifa ene watte noon noon mawɗuɗo ko addi kono wonaa ñiide kanko Tafsiru Balla kanko addi ɗum oɗo itti ɗum kawla holmo Allah remni heen wuro alfaare ɓe Tafsiru Balla holmo Allah remni heen hoore hoode remi heen hankadi noon sare leydi heen ɗum noon eɗen ƴetta Allah eɗen ƴettanaɓe kamɓe eɗen ƴetta Allah kadi e tawde newɗen neɗɗo en tawanano ɗum ɓe fuɗɗi woppa ko tawnoɗa woppa ɗum hawnaaki hannde a tawi baama a tawi baamu a tawi baamu ena e huunde a woppi e ɓayi e kala tawaani ɗum woni woppude ko tawi hawnaaki hannde enen noon haade en goppaaki en jettii ɗum Allah no feewi ɓeyden settinde heen kala no kuctirɗen heen Allah wallanten dey kala no kuctirɗen heen Allah wallat kala no kuctirɗen heen Allah wallat en nittataa dey a ñamdi Allah a ñamdi a yoɓaama saka ñamduɗo Allah a ñamdi neɗɗo a yoɓaama saka ñamduɗo Allah ñamden Allah Allah yoɓa en
لماذا كان أو يكون